Elhaj Badrou en direct sur Film FM. Bonjour Elhaj. Bonjour Elhaj. Bien, allez-y. Le réseau. Allez. Bah, allez-y, Akouma. Allez-y. Ampoula. Allez-y, Ampoula. Elhaj, assalamu alaikum. Ondiarama, wa alaikum salam. O tana hewtudo labe don be almami be feyimbe ko honno onon hakille mon den jonniri fi ko on wara don kon e ko honno dun don hewtiri ton accio hakke. Haray on accay hakke sitay no tajondirde mi do lawol zawiya ni haray ko no min do nande ko minami kadi ko landi don kon haray ko ko fewndi do ko. Ko atti kon fo mi do hiwro on mi do hiwro technicien be mombe mi do hiwro journalist be ben e kala wonbe hen e hedade mi sikki de ko Film FM naam ko non noddinane awa hara to no humpitor to non ko no woniri hecci hanki be warido almamijo mo Zawiya hibe ma Alhaji Sheikh Umar Zawiya aray ben tawo sitay tan on no wodi gogo taw min kadi ko Zawiya to woni ko mi jangi ga mabbe me wondi to mi do andi be aray amma teden ma labe ga to no golleji mabbe ko be almani de ko be janno be kadi e dude de wana dudal gotal yaayda be janna be yaayda be janna tigi bi ko miskin Allah golle mun ko almagol kajumma tanugul kajumma e wajago naam awa haray do be noddi men hecci hanki be holli men wonde kanka be julni don ten geje den be yalti don hewtugol hakkunde julirde kabe julni don kanyum ay boutique kabe fella don ko travo woni hakkunde mudum naam awa be hewti don wobbe rewdi don e motoji be felli be be noddi men be felli be naam awa me yewti di wonde majoni yo be dogine ki tanka hopital be dogina ka hopital ko no tawi di jandan be perdi di jamoja naam awa ben ton be wakili ko be wakili kon ko no hejar naam tay be fetti ni naam awa ton tay awa yarlama en hautu haray ko heddi di don kon bay men humpiti ke dum me yahi ka hopital me di e kambe on tom me yidi procureur on tawi men ka hôpital bimbi on kañum e directeur hôpital on kañum e préfecture on e gouverneur on heuti tom me yeuti di be wattiti fure on e juude amen men natti be Zawiya men wattini be ton e telema 17 on ngangi naam awa do fi en fam burtu famondirde Zawiya dun ko e der kula ne Zawiya wana e nder kula Zawiya non ko e nder ko prefecture Leluma on d'accord a 50 km labe do re awa ko naam awa haray on torama yarlagol on yarlinay ben ton fop menen kadi men tori ke Allah yo hinno feƴƴimɓe ɓen yaafoɓe Allah yo waɗuɓe ɗum ɗo ɓen nangue amin ya rabbi haray ko no woni me weltani ke on du'aji ɗin kadi ko non iɗen toro Allah yo Allah acciran en ɗum ni e leydi men ndi haray no gelorɗen non buyno analyse muɗum soñdia latine on no wiye ko ƴiƴa woni ko hibbaɗo haray si tawi ha hande koni ƴiƴa wona hibbirede aray hulɓinani ke leydi ndi wonɗen e muɗum ndin aray ɗum noon hiɗen toro autorité ji ɗi yoɓe ɓeydu wattande yili fayi e yii ɓe holli en kure ko fellira kon fo ko tawata ɓe wawatake soodede e makiti aray sugu ɗum ɗon fo hiɗen fo hiɗen hawtodira toro ɓay leydi fo no mari woɓɓe ardiɓe ko ɓe woni hiwoɓe leydi ndi awa aray kamɓe kadi ɗo hiɗen toroɓe ɓeydu wakkilade e muɗum amma telema ka hoddigal aray maire on ne yewtidama telema ka almamiɓe yewtidama yo wattane yiili e nder koɗanɗe ɗen mo ɓe ka hoɗi ɗon mo ɓe mo kawtiri e ko wayi wano noon kono noon ɓay e humpitike kadi ka ɗatal ɗo kadi wano otoje jeetati no darne ɗum ɗon fo tawa ko pinkaji jota aray iɗen toro Allah yo ballal awa on jarama Allah hokke ñallude e jam, assalamu alaykum. Grand merci à vous Elhaj, merci de votre disponibilité, encore une fois nos condoléances les plus sincères à toute sa famille biologique et à l'ensemble donc de la ville de Labe. Merci d'avoir pris la parole chez nous ce matin Elhaj Badrouba, grand imam de Labe. On va y revenir, on va rester sur cette actualité douloureuse du côté de Labe dans la troisième partie avec la prise de parole à venir
partir de Maître Abdoulaye Israël Pogomou, procureur de la République près le TPI de l'Abbé, qui va s'exprimer de la troisième partie. Bien entendu, avant, voilà, on suivra l'interprétation du discours, voilà, de l'intervention de Elhadj Bathrou avec notre directeur Talibé Barry. On revient dans quelques minutes.